tati ɗo e haalirde RFI Fulfulde. Heɗiɓe bisimilla mon e jonde kabaruuji ɗi. Boliba Sudan handi timmi duuɓi tati ko hari woni e wadde nder ndi leydi fitinaji bonɗi teskama hewɓe dolama e mum wonande daraniɓe hakkijo aadi. Oni wi caɗele neɗɗanke ɓurɗe bonde e windere nde ko e nde hari to Sudan yiya ma en keɗe e mum dolaɓe wondude e Marie Hélène Verne horejo saldu oni daraniɗo ekkuɓe. Bene rumyalde waɗani horejo keso ndi leydi suuti kongi mum gadani caggal polgu makko e suɓgoji hoore yakko alet o ɓennuɗo o manti ɓiɓɓe bene e darde mum en ha o heɓi polgu dow polɓe o jaɓɗo wonde foolama. Moyen-Orient hari ɓuɓani ha joni hakkude Israël e Liban hayso tawi jewti ina ɗamina e mum hakkude mabɓe.